Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sakiraɓe derɗiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yahoɓe nder dingire WhatsApp e yahoɓe nder Facebook e yahoɓe nder Line e yahoɓe nder Twitter yo mbiyen e yahoɓe nder mawaqe isfiria fuu moɗon mi salmina ka on mi juuri on e mi ñagana ka on geno fa o hokka en hakkiloji mawɗi e ɓerɗe tilimɗe fa keɓen no kabran en fulɓe meɗen e pulaku. ɓiɓɓe fulɓe yo ko sahli ɗo asabeje tati on ɗon nana erago, on ɗon nana uukago diga sakiraɓe meɗen ɓe jooɗiɓe Central Afrique. Yo ɓe ɗon mbi'a gidemin fulɓe on andi ko fowru to nangi mbe'a ɓaawo wuro to nga wulli himɓe yo portoto jabtoyoga e noye waɗi fulɓe meɗen ɗon nodden ɓe ɗon mbi'a gide e mbo en gidaki ɓe. fulɓe en andi haaɓe ɓaleɓe yaroɓe marisa yaroɓe bonɗam pobbi ñamoji caɗɗi e dawaɗi ɗi sayeji ɗi Allah la'ani ñamoji ɗacce hamɓe kaɓɓi dow konngol gootol ɓe giɗi ɓe jaltina fulɓe meɗen leddi Central Afrique. fulɓe na ɗum goɗɗum fulɓe joganiɓe bako latti are maɓɓe ɓe giɗi ɓe jabtaɗe tan ɓe ɗala fulɓe la hamɓe ɓen ɓe giɗi ɓe kona jawdi fulɓe ɓe mbara dotti en fulɓe ɓe mbara lake en fulɓe ɓe koshayiri en fulɓe jawdi koriɗo bo ɓe jaltina ɗum luttuɗo bo ɓe jaltina ɗum leddi Central Afrique. Dow ka ɓe immi dow maaka hanka ɓe kaɓɓi dabare maɓɓe to fulɓe en gi'i haaɓe leñi jeweeɗiɗi e leñol suwa en ɓe kawti ɓe kaɓɓi dabare go'oto ɓe umi ɓe golli dow konngol go'oto. Noye waɗi enen fulɓe en kawtata? Noye waɗi fulɓe enen en darata ko dow konngol go'otol? Noye waɗi fulɓe enen en gidata ko fulɓe meɗen ɓeɓe Central Afrique hirseteɓe wareteɓe ɓe ndefiɗi fuu? Nde guitotoɗen ɓe fulɓe tallahi wa billahi to en jooɗake fa Ali Darasa o warama sukaɓe haddaɓe mako ɓe mbarama to en mbi en dotti en to en mbima en fulɓe pullo ɗo woni fuu dow mbeɗu leddi kalanami na go'oto na yimɓe Soudan na yimɓe Tchad na yimɓe Cameron na yimɓe Niger wala ɗo yimɓe Mali boliɗe am ɗe kafatan ko wi'a pullo resi koski muɗum ɗo dow mbeɗi leddi mi bolona sayni mayiɗo natti leddi mo wala dow konngol am ngol hisatangol. fulɓe enen neɗɗo tan to kore muɗum ƴami ɗum ɓe fulɓe meɗen wareteɓe Central Afrique hirseteɓe jawdi men e ndi koneteni ɗume hatma umoɗan bolwa ɗume hatma jaha kaɓoya noyi a wi'atamo a wiyamo na a dottijo a yeyrijo na a wiyanmo an on a wannaka ɓe na ɗum fulɓe meɗen. fulɓe ko ndemma to a wi'i a pullo nda ɗum andirma pulaku nda ɗum andirma jingal nda ɗum andirma semti
mi wiya Allah waɗ barka e suka meɗen Ali Darasa. Allah hokkumo bawɗe, Allah yidomo, Allah yido sukaɓe ma ko jokol ɓe daaɗe darodiɗe noon no cofe koɗe, sukaɓe daraniɓe leñakol, fulɓe daraniɓe leñol, sukaɓe anduɓe ghira, andude qima ɓiɓɓe fulɓe, anduɓe ghira fulɓe. To Allah walluɓe. To mi noddi kafatan ko wi'a yeyrijo pullo e dottijo pullo ɗo woni fuu, hikka fa to Allah hakki on sukahol, on dañanama sukahol cukalol, on dañanama lakehol, useni inno ɓe Ali Darasa. anno hanko on holli en pulaako, hanko on holli en dottijo noy darananto fulɓe, noy haɓranta fulɓe. enen bo en ɗon ɗaani, eyo en dotti en giɗa wolwanego, en giɗa mbumdal. sukaɓe fulɓe, enen na en jooɗoto mbi'en sey to wayne ardiɗo wolwi, na sey mbi'en wayne to wolwi walla wayne to i mbaɗen ma. enen fuu en ɓe ardiɓe, ɗo gonɗa fuu an a ardiɗo ɓe sukaɓe maɗa, an a ardiɗo sakiraɓe maɗa, an a ardiɗo hiɓɓe wuro ma, ɗo gonɗa saare maɗa. useni nanɗo lefol am ngool, na e natta Facebook waɗa ka winnangoyam e a wolwi e a wawi bolle e a waɗi e a tufi a joni. nanɗo boliɗe am ɗe tan hoose yiite muɗum to woodi hiite, hoose hiite ma ko o wara o daro e meeɗa wiya min mi yahat mi haɓoya. nanɗo boliɗe am ɗe itta ceede, na hana junggum e jiiba mum itta ceede wiya ran mi hokki ceede ɗe e sukaɓe yahoɓe haɓanoɓe pulaako. himɓe yahoɓe dillo e portanontoɓe yeyri e meɗen fulɓe, ɓe ɗon gi'a worɓe maɓɓe ɗon maaya yeeso maɓɓe, ɗon gi'a lakehol maɓɓe ɗon piɗe ɗon maaya yeeso maɓɓe. sukaɓe fulɓe, yimɓe dare, sukaɓe fulɓe, pulaku meɗen ne'ama. sukaɓe fulɓe useni ndenema pulaku meɗen noon no garduɗen tawruɗen babaji meɗen, mamiraɓe meɗen no tiggiri ngu ɗo, no awri ngu nder Afrique nden tengu. noon no Cheikh Ousmane Dan Fodi en ɓe awri pulaku, noon no Cheikh Oumar Al Fouti en ɓe awri pulaku, noon no dotti en fulɓe ɓe limtatako. dottijo pullo ko o dari o yeesiti o laari kaɗo da turoto haani, na kaɗo warata hirsa pullo e sogga hirijo mum. haa ɓe yaroɓe marisa waaloɓe nder canalis garata cogga nayi meɗen e yeyri en meɗen e mbarana en sukaɓe meɗen, enen boy ɗon joni en ɗon ñaama belɗum, en ɗon jara belɗum ngal en dotti en. hacha toɗanano en yitere toɗanano en fa Ali Darasa o hanko e sukaɓe mako ɓe kisa, fa gaɗanen ɓe portable sukaɓe jottoɓe toon darodo e maɓɓe, fa ɗum sahlo wala ko sahlatako, to on ñumtu ɗum ɗum sahlatako. pullo to warama na ɗum goɗɗum, enen kulen pullo jaale, on nani fulɓe en kule fulɓe meɗen yo jaale, fulɓe meɗen jaltine lesdi, fulɓe meɗen timmine, hanjum kuleten wahde nde hayre wala ɗo cottirten nde, wala ɗo cuuɗoroɗen nde, en maayoɓe lakin mayama en dotti en. useni meyɗo pullo tawa pullo ɗum mawndu ladde, to ɓe tawa en ɓorgol baali, to ɓe meyi fulɓe ɓe tawa en dotti en na en lakehol. to sukaɓe min musidɗo moɗon derɗi on Wasali Rukku, pullo Soudan, jeyaɗo Toulouse, jooɗiɗo Mamlaka Arabi Saudiya. on jarama, on calminama.